Suratur Rahman, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ngol ɗo ko innde Allah tedduɗo towɗon tigi woni ko innitira, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmanu, Allah jeyɗo yurmende on, mo yurmende mum huuɓiti julɗo e keefeero ka aduna ɗo. Ka aduna ɗo, allama al-Qur'ana, ko kanko ni ko anndini nde Qur'anaare. Mi maana ko kanko ni ko janni Jibril Qur'anaare nden, Jibril janni Muhammad, Muhammad janni en enen mofte ɗen. Khalaqal insana, o tagi neɗɗo, allamahul bayana, o anndini mo ɓanngandiye, o anndini mo inɗe piiji ɗin denndaangal. Ash-shamsu, nge naange, wal qamaru, e ndu lewru, bi husbani, ko kontirɗi ɗiɗi ni, wonaa reweteeɗi. Wan najmu, ɗe koode, wa shajaru, e ɗe leɗɗe, yasjudani, ɗi ɗiɗi hino sujjana Allah tedduɗo towɗo on. Was samaa, asama o, rafa'aha, o ɓanti mo, wa wada'a al mizana, o waɗi peesirɗe ɗen. Alla tatghaw, wonde wota ɓe bew, fil mizani, e nder peesirɗe ɗen. Wa aqimul wazna, ñiiɓine peesirɗe ɗen, bil qisti, no nunɗiri, wala tukhsirul mizana, wota on ɗuytu peesirɗe ɗen, yo onon buuseeɓe Lagine, yo onon meetooɓe, yo onon etooɓe, kala ko etete e ko meetete e ko peesete Lagine, Qur'an inni, wala tukhsirul mizana, wota on ɗuytu peesirɗe ɗen. Wota on ɗuytu doosu on ka lekkele, wota on ɗuytu doosu on ka birikiije, wota on ɗuytu doosu on ka kosan, wota on ɗuytu doosu on ka njuuri, wota on ɗuytu e denndanangal peeji ɗin, wala tukhsirul mizana, wota on ɗuytu peesirɗe. Wal arda, leydi ndin, wada'aha, o wallini ndi, o waɗi ndi, lil anami, wonande tagoore nden. Fiha, hino e nder mayri, fakihatun, muyanteeje, wan nakhlu, e tamarooje, dhatul akmami, joomiraaɗe cuume, joomiraaɗe foron. Wal habbu, e gabbe, dhul asfi, joomiraaɗe foron, joomiraaɗe haako, wano kaabawal ngal e misal. Ndaare ko kaake buy siltoton si hewton. Wano tigaare nden on hoɓay si hewton. Wano foññe kon on unay si hewton abbere nden. War rayhaanu, e uurengol ji. War rayhaanu, ko ɗum woni e weli fotiiji, ko ɗum wiyetee ar-rayhaanu. Hein? Weli fotiiji, ay as-sumbula, bi maana gabbe, wa samar, e dimɗe, ko ɗum wiyetee ar-rayhaan. Kala ko wiyetee kon dimɗe, huwa ar-rayhaan. Kala ko wiyetee piindi e uuregol, huwa ar-rayhaan. Ɗum no fof hino naati. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma, ko honɗum e neemaaji Joomi mon ɗin, tukaddibaani, fennoton onon yo yimɓe e jinna? Allah, wonaa huunde e neemaaji Joomi maaɗa ɗin men yeddata, ɗi fof majji men gomɗinay ɗi. Wa khalaqal insana, o tagi oo ɗoo neɗɗanke, min salsalin, immorde e senƴayngal, loopal senƴayngal, kal fakhaari, wawngal wa fayande, yoorungal, senƴayngal keñ. Wa khalaqal janna, o tagi jinnaaji ɗin, min maarijin, immorde e mbooyoowe. Ma huwa maarij? Ko woni mbooyoowe? Ko yiite nge maraa curki, bi maanaa mbollan yiite, ko ɗum woni min maarijin, ko ɗum woni ko o tagi jinnaaji ɗin, min naarin, immorde e yiite. Baaba Aadama jinnaaji ɗin ko yiite tagaa, baaba Aadama yimɓe ɓen ko e leydi tagaa, malaa'ikaaɓe ɓen ko e annoora tagaa. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma, ko honɗum non e neemaaji Joomi mooɗon ɗin, tukaddibaani, fennoton onon yimɓe e jinna? La ahadin min ni'matika ya rabbana nukaddib. Wonaa huunde e neemaaji maa ɗin men yeddata ko, ayo Allah. En alaa firde fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukaddibaani hannde kadi. Rabbul mashriqayni, ko kanko Allah jeyɗo fuɗirɗe ɗen ɗiɗi, bi maana fuɗirde naange e fuɗirde lewru ndun. Wa rabbul maghribayni, kanko jeyɗo mutirɗe ɗen ɗiɗi. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukaddiban. Marajal bahrayni, ko kanko woni ko ɗelti maaje ɗen ɗiɗi, maayo ndiyam lanɗan ngon e maayo ndiyam welɗan ɗan. Yaltaqiyaani, ɗe ɗiɗi hino hawra, ɗe ɗiɗi hino fotta, ɗe ɗiɗi hino jillondira, kono naneegoyi. Baynahuma, hino hakkunde majje, barzakhun, heedoode ka nder baharu ton. Tawata a yi'ataa hoggo ton, a yi'ataa viitirwal ton, a yi'ataa miiru ton, kono heedoode no hakkunde majje, ndi e ɗen ɗiɗi fottay, kono ndi e ɗen ɗiɗi jillondirtaa, ya sheikh. La yabghiyaani, ɗe bewindirtaa, bi maana ngoɗa diwataa, cewtotaako ukko e ngoya, ngoya kadi cewtotaako ukko e ngoya. Ɗum ɗo ko golle Allah tedduɗo towɗun. Ndiyan hino e basen gooto, ɗan memindirtaa, ɗan jillondirtaa, haqqille hino mettini jaɓinde, ɗum le ko ɗum Qur'an wi'i en. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukaddiban. Yakhruju, hino yalta, minhuma, e majje kanje ɗiɗi, al-lu'lu'u, kaŋŋe lu'lu, wal marjan, e kaŋŋe marjan. Ɗum ɗo fof ko façon kaŋŋe. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukaddiban. Wa lahu, hino woodani mo kanko Allah, al jawaari, ɗee ɗoo laaɗe dogayɗe, al munsha'atu, tagaaɗe, moƴƴinaaɗe, fil bahri, wonɗe ka nder bahar, hakke ko ɗe njanɗi, kal a'laami, wano pelle. Surtout wano ɗe batonji américain ɓe soyi ɗum no yaltiti no rondi guluuje guluuje conteneur ji. Awa ko Allah moƴƴini ɗen, ko Allah ɗelti ɗen, ɗelti bahar on yo ɗe dogu e hoore makko. Wona porto. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Allah daali hey kullu man alayha, kala ko woni kon e hoore ndi leydi, laamiwo, laamawo, mariwo, marawo, janngiwo, janngawo, mari doole o mara, Allah daali faan ɗum ko lannay ɗum, musiɓɓe julɓe. Suudu ma ndu hino jeyaa e ko wi'a kon faan, étage ji maɗa ɗin, usine ji maɗa ɗin, ɓiɓɓe maɗa ɓe, rewɓe ma, labaaɓe ɓen, kullu man alayha, kala ko woni kon e hoore leydi ndin faanin ko lannay ɗum. Watte yiili, wa yabqa heddo wajhu rabbika, yeeso joomi ma dul jalali, joomiraaɗo teddungal, joomiraaɗo manngu, wal ikrami e teddungal. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Yas'aluhu, hino toraade Allah, man fi samawati, kala wonɓe nga kammuli, wal ardi, e ka leyɗeele, ñande o ñande. Hino heɓude le kadi. Kulla yawmin, kala ñalaande, huwa, kanko Allah, fi sha'nin, himo e nder golle goo heccuɗe ɗe yahanki, himo e programme heccuɗo o yahanki. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Sanafrugu lakum, aray men jarribo wongo, ayyuha thaqalan, kono yo satta koye en ɗiɗo. Si wi'ama satta koye, malaika naata. Kulle buruure ɗen naata. Kulle ɗen ka hoɗo naata. Si wi'ama athaqalan, ko yimɓe e jinna. Ko ɗiɗo ɗiɗi tun suusi yeddude Allah e nder nanangal tagoore nde. Ko yimɓe e jinna suusi yeddude Allah. Kono yo satta koye en ɗiɗo, men jarribo toon wonirta ni tun. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Ya ma'sharal jinni, kono e dental jinnaaji, wal insi e yimɓe, in istata'tum, so on heɓi feere, so on waawi, so on heɓi doole, an tanfudu, nde si'oton, aale goy nde yaltoton, min aqtari samawati, ka seraaji kammuli, wal arde, ka leydi. Wona hihi ɗo na e hoore leydi ndin, hoore leydi Allah ndin wonɗon. Wona e ley kammu Allah ngu wonɗon. So on heɓi feere ka yahon wonon, hara na e hoore leydi Allah ndin, wona e ley kammu Allah ngu, fanfudu, awa si'e yahon ton, awa sele yahon ton, awa yalte yahon ton. Waɗe ɗum awa. Allah daali, la tanfuduna, on wawata selde yahon ton, illa bi sultanin, so na wondude e dalil. Ɗum le on dalil heɓotaako. Ɓay non, ko satti o jaka ka suudu an wonɗa, a wata yaltude ka suudu an. Sa yalti ka suudu an, a mara ka yaha, donc haray eto faamondiren fii no wonira ka suudu an. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Wota en won ka ley kammu Allah en mara ka soren harana ɗon, yedden mo kanko jeyɗo kammu ngun on. Wota en won ka hoore leydi Allah en mara ka wonen harana ɗon, yedden mo si wona ɗum haray en borrama. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Yursalu, wurtete, alaykuma, e hoore mo'on, shuwazun, e ko wi'ete kon mboyowe, min narin, immorde e yiite, wa nuhasun, e ko wi'ete kon sila, fala tantasirani, hara non on wawata wallindirde e ittugol ɗum ɗon e hoore moɗon. Kono yo yimɓe e jinna watte hakkil, shuwazun, ay lahabin, ko ɗengal yiite. Min narin, immorde e yiite, gandanɗa hoore ma mara curki. Wa nuhasun, e ko wi'ete kon sila. Dukhan yusaqani kuma ilal muhshir. Ko wi'ete kon sila. Fala tantasirani, tawa on wata wallindirde ittugol ɗum. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fa idha shaqqati sama'u, tumana tawi asama on seekike sabu jippagol malaika ɓen. Fa kanat, o laatike, wardatan, ko wi'ete kon wano guril, ma wardatan neteejo, kaddihani, wawɗo wano nebban, wawɗo wano guril, tuma tawi asama on o seekike. Ko ɗum woni, fa kanat, o laatike, wardatan guril, kaddihani, wawɗo wano nebban, hara couleur on ko non woniri, hino woni jaune bi ma'ana. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fa yawma idin, ñande ɗum waɗi, la yus'alu, landataake, an dambihi, gaay bakkatu muɗum on, insun, neɗɗo, wala janun, wona jinna gooto landitataake bakkatu mum. Ko faanda landitataake bakkatu mum, kay gooto e maɓɓe innataake ko honɗum waɗanɗa huunde kaari. Mi maana anndi ko tuma felaɗa, ko on sumati si waɗata, e honno wi'ete wullata, adda porte sortie, jaɓaneɗa. Ko goɗɗo e maɓɓe landitataake woni. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Yu'raful mujrimuna, bandiɓe ɓen ɓe anditirte bi simahum, sabu mandeji maɓɓe ɗin. Fa yu'khadhu, ɓe nangirte bin nawasi, njubuji maɓɓe ɗin, wal aqdami, e teppe ɗen. A yiyay goɗɗo hino nangira, hawtindira hoore makko nden e teppe makko ɗen, hino haɓɓindira nokku ngo tun, tawale kadi mayataake nder ton. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Ɓe innane, hadihi jahannamu, a ko nge ɗon yiite jahannama, allati nge, yukaddibu biha, wonno ko wonno fennude ɗum ka aduna, almujrimuna, bandi ɓen. Hande noon, yatufuna, hiɓe wangine, baynaha, hakkunde magge kange jahannama, wa bayna hamimin, e hakkunde wulnge goo, anin, fatunge par. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Wa liman khafa, no woodani kala hulɗo, maqama rabbihi, daroyagol e yeeso Joomi makko, jannatin, e ko ɗum woni aljannaaji ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Ɗin aljannaaji ɗiɗi, dawata afnanin, ko joomiraaɗi calɗi ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fihima, hino e nder majji, aynani, ko ɗum woni calɗi ɗiɗi, canɗi ɗiɗi, tajriyani, ilayɗi ɗiɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fihima, hino e nder majji, min kulli fakihatin, immorde e kala muuyanteeje ɗen, zawjani, nooneeji ɗiɗi ɗiɗi, ɗum hino e nder majji. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Muttaqina, ko ɓe soɓɓindiiɓe ka aljannaaji ton, ala furushin, ko ɗum woni e dow danɗe, batainuha, nder majje on, bi maana daraaje ko weƴƴitaa kon e nder danɗe ɗen, min istabraqin, ko immorde istabraq. Ɗum ko façon daraaje non, ɓe tawata alaa ka aduna ga. Wa janal jannatayni, dimɗe aljanna on daanin hino ɓatti. Sa faalaama manngoore nden, a faalaama leemune, a faalaama fuuñe, kala ko faalaɗaa e ñaameteeji aljanna ɗin, faalegol ma liiƴanto hoore mum ara haa tawa ma. Daanin, a pooɗotaako, a ƴeŋotaako, a ugginotaako, a turotaako, a ɓantotaako. Daanin hino ɓatti ma. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fihinna, hino ka nder aljannaaji ton, qasiratu tarfi, sonnaaɓe raɓɓinɗinaaɓe ndarɗe, ɓe ndaarataa goɗɗo si wonaa moodi maɓɓe, yiitere maɓɓe cikkotaako e goɗɗum si wonaa moodi maɓɓe. Et puis, lam yatmisuhunna, memaali ɓe insun ko wiyetee kon neɗɗo. Haa hannde, qablahum, ko adiiɓe ɓe, kamɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, walaa jaanun, wonaa jinnawil. Sonnaaɓe ɓe jomboyten ɓen ka hurul ayni, e ɓe jomboyten ɓen ka aljannaaji ɓe hurul ayni, ɓe musiɓɓe an julɓe neene gootooɓe an. Sen wakkilike e rewi Allah, ko sonnaaɓe ɓe salmondiraali e gorko haa hannde, sonnaaɓe ɓe jooɗodaali e gorko haa hannde, sonnaaɓe ɓe foppondiraali e gorko haa hannde. Jinnawil memaali ɓe ko wiyetee kon neɗɗo memaali ɓe, ko an hurmbitata, ko an ittata ka pake. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Hakke ko ɓe laba Qur'an wi'i en ka annahunna al yaqutu wal marjan, rewɓe ɓen ka aljanna, hiɓe wayi kaŋŋe yaqutu ma kaŋŋe marjan. Anndon non en anndaagoy ko wiyetee kaŋŋe yaqutu taho, ma kaŋŋe marjan en anndaa ɗen. Ko non ɓe wayri. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, goɗɗo ndaaray ɓeyngu mum ka aljanna duuɓi 40 hara o hinƴaali, hakke ko sonnaajo laba duuɓi 40, hara goɗɗo no udditi kine e hunduko e gite mum fof no puttini ɓeyngu mum on ka aljanna duuɓi 40 hara o hinƴaali. Ɗum no holli moodi ka aljanna heege alaa honno. Si wonaa ɗum a hinƴayno hay so ko ɗaɓɓoygol ko ñaama. Ɗum no holli yaadu hurgo alaa ka aljanna honno. Ɗum no holli mahin kaari jibini ƴettoyen boobo ma kaari faatike mahin hiirondiren ma kaari no nawni mahin ndaaroyen mo holli ɗum alaa ka aljanna honno. Ɗum holli maƴineede alaa ka aljanna honno. Ko ɗum sonkiɗa ndaaroyen ko ɗum waɗi. Holli ɓe rewɓe fiilotaako, ñittotaako, durma yaltata e maɓɓe, ɓe dekonata. Si wonaa ɗum ɓeyngu ma ko wela e ma o, sa ndaari mo seeɗa, durma yalti. Ma a ndaari mo seeɗa, o dekoni e ma. A anndi ay tegete maɗen e makko. Donc, sonnaaɓe ɓen ka aljanna ko ni wayi. Fula musun, kun anndanɗa hoore ma ko tuma kun moori, kun maki, kun waɗi kotani, kun waɗi plaqué, si kun waawa ndaaraade seeɗa, en torondiri wota ɗum torompu en, wota ɗum perdin en, haa ronken heɓude ɓee ɗoo sonnaaɓe. Yo Allah jombin en ɓee ɗoo sonnaaɓe. Amin. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Taw si njoddi labaandi moƴƴiri ndin woodani kadi so wonaa moƴƴinɗo golle. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Ɗin aljannaaji ɗon en ngayni. Wa min dunihima, hino ton aljannaaji goo ɗiɗi kadi. Wa min dunihima, hino ton ko hewtaa ɗii ɗoo ɗiɗi jannataani aljannaaji goo ɗiɗi. On anndi en woli fii aljannaaji ɗiɗi ka. Aljannaaji goo ɗiɗi kadi no ton ɗi hewtaa fii ɗii ɗi woluɗen ɗoo. Ɗin ɗon kadi ko honno wa'i? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Ɗin ɗiɗi, muduhammataani, ko ɗi haakooji ɗiɗi, ko ɗi vertji, ko ɗum waɗi siko couleur vert ɓurata welude aaden annduɗo sifaaji aljanna o. Ko couleur vert e couleur blanche, ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude ka aljannaaji, aljannaaji ɗin ko ɗum penta. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fihima, hino e nder ɗin ɗon ɗiɗi kadi, aynaani canɗi ɗiɗi, naddakhataani pullitotooɗi. Ɗin ɗon ɗi pullitoto. Anndi ɗi aljannaaji to ɗiɗi naanen ko canɗi ɗi tajriyaani ilayɗi ɗo ko naddakhataani pullitotooɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fihima, hino e nder majji, fakihatun muuyanteeje, wa nakhlun e tamaro, wa rummanun e raisin, ko kala ko siiɓetee yaree, woni raisin. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Fihinna, e non nder ɗin ɗon kadi, khayratun, jiwɓe suɓaaɓe sutta, hisanun labaaɓe. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Hurun, ye, hurul ayniiɓe, Musiɓɓe julɓe, maqsuratun, raɓɓinɗinaaɓe ndarɗe, fil khiyami, hino ka nder aljannaaji ton. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Lam yatmithunna, ɓen ɗon kadi, memaali ɓe insu neɗɗo, qablahum, ko adii moodi maɓɓe, wala jannun, wona jinnawi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban. Muttaki'ina, haray ɓe soɓɓindii ton, ala rafrafin, e dow pilooji, ngawluuji, khudurin, haakooji, wa abqariyin, ko ɗum woni khudurin, haakooji heccuɗi ɗi, wa abqariyin, e veerji, hisaanin, labaaɗi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, ko honɗum e neemaaji Joomi mooɗon ɗin, tukaddibaani, fennoton onon yimɓe e jinna, ɓay ko onon suusi yeddugol Allah. Alaa hay e huunde, ya Rabbana, e neemaaji maa ɗin ko men yeddata. Tabaraka, mawni, ismu rabbika, innde Joomi maa nden, dil jalali, Joomiraaɗo manngu, wal ikrami, e teddungal. Suratul Waqi'a, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Waqi'a ngo'ol, afwan, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Waqi'a ngol ɗo, ayle ko non ko makkiya. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndama, lanndiiɗo on wi'i ɓe, Abu Bakr ni Siddiq woni ko lanndii Nelaaɗo. Ma shayyabaka ya Rasulallah? Nelaaɗo, ko honɗum furɗin ma? Nelaaɗo maaki, shayyabatni suratu Hud wa Waqi'a, wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, wa idha shamsu kuwirat. Ɓe maaki furɗinii lan suratu Hud e suratu Tabara, e suratu Amma yatasaaluna, e suratu Idha shamsu kuwirat. Ko anndingol en, piiji buy hino yewta e nder majji. Amma non ɗiya fof ko ɓuri kon fii, ko fii kulaleeji darngal woni ko yewta ton e musiibaaji e problèmeji. Amma ngol ɗo kañum ko yewta nder ga, wonaa ko hulɓinii, ko fii façon aljannaaji ɗin e ñaameteeji aljannaaji ɗin e huurul ayniji ɗin. Suratu Waqi'a hingol mari ɓural go'o kadi, Nelaaɗo maaki, "Man qara suratul Waqi'a kulla laylatin lam tusibhu faqatun abadan." Kala duumiiɗo e janngugol suratu Waqi'a kala jemma, ko wiyetee kon tampere, ɓaleere nden mik mik, Allah subhanahu wa ta'ala daali haray ɗum ɗon hewtataa mo. Allah subhanahu wa ta'ala yiilay ɗum ɗon, ko ɗum woni itta e makko. Yo Allah newinan en faamugol Waqi'a, newnana en janngugol ngol e duumagol ngol e gollitirgol ko woni kon e maggol. Idha waqa'atil waqi'a, si darngal ngal darike, laysa laha, alanaa ngal, laysa, alanaa, li waqatiha, daragol maggal on, kadibatun, fennoowo. Mi nani darngal darino hankin, yee, ko fenaande tun non, ko haala. O, ɗum alaa ton, si darngal darike, alaa fennoowo ngal. Khafidatun, hino jeyaa e premier golleeli darngal ko ngal waɗata si ngal darike, premier maggal on, khafidatun, ko ngal joltinayngal kala townintininooɗo ka aduna ɗo e hoore hedditiiɓe ɓen, rafi'atun, ko ngal ɓantayngal kadi kala on joltinnooɗo hoore mum, jippini hoore mum. Idha rujjatil ardu, si tawi woni leydi ndin dillinaama rajjan dillaande mayri on, wa bussatil jibalu, pelle ɗen ɓoraama bassan e ɓoregol, fa kanat, ɗe laatike haba'an wano nduggu mum bassan saakitiingu. On sey non, wa kuntum, on laatoto onon tagoore nden azwajan salasatan, nooneeji tati. Fa ashabul maymana, ko yimɓe ñaamo. Ma ashabul maymana, a anndaa non kon ɗon yimɓe ñaamo. Ɓe yewtoyto ma e nder suuratu wongol. Wa ashabul mash'ama, e yimɓe nano. Ma ashabul mash'ama, a anndaa ko woni yimɓe nano. Ɓe yewtete ɗum kadi e nder suuratu wongol. Wa sabiquna sabiquna, e aditiiɓe e aditagol. O wa on yi'ii ɓee ɗoo non, ɓe aditiiɓe e aditagol kala golle moƴƴe ɗen ko kamɓe aditotoo. Ulaa'ika al muqarrabuna, ko ɓee ɗoo non ɓattinoytee ɓen ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɓee ɗoo wona ɗen adide sifaneede. Fi jannati na'im, ɓee no e nder aljanna neema. Sullatun, ɓee ɗoo ko ɓe jamaa minal awwalina, immorde e feƴƴunooɓe aditiiɓe ɓen, wa qalilun, ko ɓe seeɗaaɓe minal akhirina, immorde e sakkitooɓe ɓen. Bi maana as-sabiquna as-sabiquna, aditiiɓe e aditagol, ɓe jeyaama ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe ɗen, ko e ɗiya moftanuuli feƴƴunooɗi woni. Seeɗaaɓe ko e mofte men enen Muhammadu woni. E tafsiru goo, ɓee ɗoo, bi maana annabaajo kala annabaajo, nelaaɗo kala nelaaɗo, mofte kala mofte, ɓee ɗoo as-sabiquna as-sabiquna, ɓe woni ka premier mofte. Sakkitiroyɓe ɓen ƴetta seeɗaaɓe ɓen. No firire awwalina mofte kala e akhirina mofte kala. Hino wi'ire kadi awwalina moftanuuji arani ɗin, akhirina mofte meɗen enen Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sakkitii ɗon. Fof muɗum hino wona. Allah teddo to ɗon daali, Ala sururin, haray ɓe dow danɗe maɓɓe, mawdunatin, wertaaɗe, muttakiina, ɓe soɓɓindi, alayha, ton, mutaqabilina, hara hiɓe fewtondiri, ya akhi. Yatufu, ino wango, alayhim, e dow maɓɓe, wildanun, sukaaɓe, mukhalladuna, luttinteeɓe sukayaagal, bi akwaabin, wondude e taasiiji, wa abariqa, e ñedduɗe, wa kaasin, e ñedduɗe. Abariqa ko ñedduɗe, ɓe maraa jogorgol, wa kaasin ko ñedduɗe, marɗe jogorgol. Min ma'inin, immorde e beere. No wona kadi abariqa ko ñedduɗe, kono ɗon ko ndiyam woni nder ton, ma kosam, ma njuuri. Wa kaasin ko ñedduɗe, kono ɗon ko beere woni nder ton. Min ma'inin, immorde e ilaynde. Nden beere ɗon non, la yusadda'una, ɓe sakketaake, anha, e yargol nde, ɓe lettetaake e ko ɓe yarata nde kon, hoore muusataa ɓe e ko ɓe yarata nde kon, deeril maɓɓe jooɗotaako e ko ɓe yarata nde kon, wala yunzifuna, ɓe wonaali kadi nanngitirteeɓe bakkaatu e ko ɓe yarata nde kon. Wa fakihatin, e muuyanteeje ko raɓɓiɗi kon, mimma yatakhayyaruna, kala ko ɓe suɓetee ɓe faaletee kon. Wa lahmi tayrin, e teewu colli, anndi ɗum no jeyaa e ko ɓuri welde, mimma yashtahuna, immorde ko ɓe loketee. Wa hurun, e hurul ayn, ɓe iinun tulɓuɗuɓe gite, njanɗe giteeɓe. Ka amsali lu'lu'il maknun, hara hiɓe wayi wa woofoonde, wa kaŋŋe lu'lu'u maraaɗe sooma fii wota tuunu hakke ko ɓe laɓa. Jazaan, ɗum ɗoo ko njoddi, bima kanu, sabu ko ɓe laatii kon, ya'maluna, ɓe golla. Si ɓe naatii ka aljanna ton, la yasma'una, ɓe nanataa, fiha, nder ton, lahwan, bawri, bewre wo, baafal piitaama ɗa, finkaari fellaama ɗa, boobohum fettiiɗa, telewil yaniiɗa, ɗum nanataake ton, wala ta'thiman, wonaa bakkaatu. Illa qilan, so wonaa konngol, salaman, salaman, jam e kisiyee, ɓuttu, ɓuttu. Ko ɓee ɗoo woni as-sabiquna as-sabiqun. Yalla waɗen jiyaaɓe ɓen. Hiɗen arande ashabul maymana. Wa ashabul yamini, e yimɓe ñaamo ɓee. Ma ashabul yamini, a anndaa ko woni yimɓe ñaamo. Meɗen yeetaade ma. Ɓee ɗoo kadi, ɓe wonoyay fi sidrin, e nder leggal. Ma ɗum wi'en ɓe wonoyay e ley leggal. Makhdudin, heccuɗungal, wa talhin, e dimɗe, mandudin, cinkondirɗe, wa zillin, e ɗowɗe, mamdudin, fontiiɗe yahee aree, haa Nelaaɗo Allah hino maaki e hadiisi selluɗo, waɗɗotooɗo poccu, hino doga e ley koyɗe ɗowdi leggal duuɓi 500, hara haani o gaynaali taƴitude ley ɗowdi leggal gootal ngal. Wa ma'in, e ndiyan, maskubin, ko ɗum woni laaɓuɗan. Wa fakihatin, e muuyanteeje, kasiratin, ɗuuɗuɗe. La maqtu'atin, ko ɗum woni ɓe taƴindirantaake ñaameteeji ɗin, wala mamnu'atin, ɓe haɗetaake e ñaameteeji ɗin. Wa furushin, e danɗe, marfu'atin, toowuɗe. Ay, ay goɗɗo no tiggitora goɗɗo, e himo waali e danki makko, wano tiggitortoɗen avion hino feƴƴa, ma wano tiggitortoɗen ɗee duule, ma wano tiggitortoɗen nga'al leelewal. Ko non goɗɗo tiggitorta goɗɗo. En maapoto jooni ko honno o ƴewrata ma ko honno o jipporta. So o faalaama jippaade danki kin, o aray fee haa ka leydi, o jippoo. So o faalaama ƴewde ki, aray fee haa ka leydi, o ƴewa. Inna menen, e Allah daali, ansha'nahunna, he, men tagii ɗen danɗe, insha'an, hattirde e taggol ɗen danɗe moƴƴina. Fa ja'alnahunna, ma ɗum inna menen, ansha'nahunna, men tagii ɓen rewɓe hurul ayn ɓe wonɓe ka nder aljanna ton, insha'an, hattirde e tagegol. Fa ja'alnahunna, men waɗi ɓe abkaran, jiwɓe, uruban, goreeɓe, aturaban, daro enɗiiɓe. Hiɗen anndi ko ɗum ɗon ɓurata ɓe welde. Li ashabil yamin, ɗum ɗo woodani yimɓe ñaamo ɓe. Ɓee ɗoo, sullatun, ko ɓe jamaa ɗuuɗuɗo, minal awwalina, immorde e aditiiɓe feƴƴunooɓe ɓen, wa sullatun, ko ɓe jamaa ɗuuɗuɗo, minal akhirina, immorde e sakkitiiɓe arde ɓen. O anndi nanen ɓa sabiquna, sabiquna, Allah yewti inni ɗon ko kasirun minal awwalina wa qalilun minal akhirina. Sahaaba ɓen wulluno maapi, ɓe suni moƴƴa. Amma awwalina on, Allah wi ɗo ko kasirun minal akhirina wa kasirun minal awwalina. Ko sullatun minal awwalina wa sullatun minal akhirin. Wa ashabu shimal, meɗen yettude ma e fii ɓe yimɓe nano. Ma ashabu shimali, annda ko ni yimɓe nano. Ah, ɓen ɗon kadi fii samumin, ɓe wonoya e nder mboyoowe. Wa hamimin, e wulnge. Wa zullin, e ɗowɗe, min yahamumin, kono ko immorde e fatuɗe. La baridin, wona ɓuuɓol woni ɗen ɗowɗe ɗon, wala karimin, wona teddungal woni e ɗen ɗowɗe ɗon. A wi'eede ya toolima ka naange, no ɓuri moƴƴude a wi'eede a toolima e nder, e ley ɗen ɗowɗe ɗon, sabu ko yiite. Innahum, no kamɓe, kanu, ɓe laatinoke, qabla dhalika, ko adii ngal ñallal, mutrafina, ko ɓe neeminaaɓe jawle aduna e laamu aduna, weli foti aduna. Wa kanu, ɓe laati, yusirruna, hiɓe deppitotono, alal hinsil azim, e dow huwugol ɗiɗo bakkatuuji ɓurɗi mawnude. Ɓe tuubataa, ɓe iwa e majji, ɓe ninsataa. Wa kanu, ɓe laati, yaquluna, hiɓe inna, a idha mitna, yo si men maayi, wa kunna, men laatike, turaban, mbumbulayɗe, wa izaman, e ƴi'e, a inna, no menen, la mab'usuna, ko men immintinteeɓe. Awa aba'una al awwaluna. Awa baabiraaɓe amen aditiiɓe ɓen folo yo immito. Qul wi innal awwalina, anndu no aran ɓe o, wal akhirina, sakkitorɓe o, la majmu'una, wallahi ko ɓe mooɓindirteeɓe, ila miqati yawmin ma'lumin, faade e ñalaande waqqintinaande anndaande. Summa innakum, refti onon, ayyuha dalluna, kono e majjuɓe, al mukaddibuna, fennuɓe. La akiluna, wallahi on ñaamay, min shajari, immorde e leggal, min zaqqum, wi'eteengal zaqqum, ngal ko fuɗungal ka nder yiite jahannama. Fa mali'una, hebbino, minha, e maggal, al butuna, deedi ɗin, sabu ñaamugol haa haara, ko so tawi woni ko ko weluma, so tawi na ko weluma, ko moɗugol haare en ɗum heewa. Fa sharibuna, ɓe yaray, alayhi, e maggal, min al hamimi, immorde wulɗan, ɓe maana si ɓe ñaami ɓiɓɓe leggal ngal haa ɓe ɗeɗɗike, ɓe addane ndiyam fatuɗan. Fa sharibuna, ɓe yaray, shurbal himi, wano mbabba yarirta, ma wano ngelooba nawno mba yarirta, ko ɗum woni yaray kañum haa ɗum ɗitata. Hada nuzuluhum, a ko ɗum ɗon werde maɓɓe nde yawma din, ñalaande njoddi kuuɗe. Nahnu, ko menen, khalaqnakum, woni ko tagi on. Falawla tusaddiquna, hanno goongi nun ɗum, ko wonde ko menen tagi on. Afaraytum, on yaali, ma tumnuna, o ndiyam maniyu ko woni ɗum hibbude, o manni ndiyam maniyu ko woni ɗum rufude, o ndiyam maniyu ko woni ɗum accutude. Ko waawɗon ko yaltingol ɗan ndiyam maniyu? So on yaltinii ɗan, antum takhluqunahu, ko onon woni ɗan tagude, waɗon ɗan boobo, waɗon ka nder deedi ɓeynguuli mooɗon ɗin. Am nahnul khaliquna, ka ko menen woni tagude? Nahnu, ko menen, qaddarna, eɓɓi, baynakum, hakkunde mooɗon, al mawta, nde e mayde, men hoddiri haa gooto kala e mon ko duuɓi jelu wuurata. Wa ma nahnu, men wonaali, bi masbuqina, aditeteeɓe e wargol mo. Alaa aditotooɗo men e wargol mo. Ko neeɓi men waraali goɗɗo, alaa waroo mo, alaa aditotooɗo men. Alaa an nubaddila, e dow nde men wattittata, amsalakum, yeruɓe mooɗon, wa nunshi'akum, men taga on, fima la ta'lamuna, nokku ka on anndaa. Wa laqad alimtum, gomɗii hiɗon anndi, an nash'atal ula, tagu aranu ngun, falawla tadhakkaruna, ko haɗi waajitoɗon. Afara'aytum, yeetee lan, ma tahrusuna, ko ko wonɗon remude kadi, ene? A antum, e ko onon, tazra'unahu, woni remude ɗum, fuɗina ɗum, sawtina ɗum, moƴƴina ɗum, am nahnu zari'un, ka ko menen woni remude? Ko waawɗaa ko ƴettugol foññe kon, ma maaro kon, ma tigaaje ɗe, yaa sanka ka ngesa ma rema, ombita huccita ara. Taw ɗen gabbe ɗe remuɗaa, ma ɗe tutuɗaa, wonaa no waalori wo fuɗirta. Ɓaawo a sanki ɗum, a ombiti, a hucciti, a haɓani, d'abord Allah yamira e malaa'ika yo ar waylita foññe kon fop, e gabbe maaro ɗen fop, e gabbe mbahi ɗen fop, kilaasa no duwa fuɗirde non. Si tawi ɗum accaama e no sankirɗaa ɗon, ombotoɗaa ɗon tun, huccotoɗaa, haɓanɗaa, si accaama ɗon, fof muɗum ko ko sumata. Kala dere nde waaloraali no duwa waalorde non, haray nden ɗon nde fuɗata. Allah yamira malaa'ika ara waylita ɗum ɗon fof, fewtina kundukun kun ka kammu, ta waaway fuɗinde. Moodi yette Allah, moodi hule Allah, moodi anndane Allah. Law nasha'u, si meɗen faalno, la ja'alnahu, men waɗa ɗum hutaman, munciti ɗum. Kare muɗon ombutuɗon ɗon, ɗon keyyiteede aduna. Taa ko onon ombiti, alaa mo lanndoɗon. Fazaltum, won ton, tafakkahuna, hiɗon wullitoo. Hara ɗon wi'a, inna, menen, la mughramuna, ko men tampinaaɓe, ko men gollinaaɓe, men hettaali tono. Bal, ko nahnu, menen, mahrumuna, men ɗawaama yangi amen kin. Men ɗawaama njoddi golle amen ɗen. Awa, hulee Allah. Afaraytum, e on yi'aali, almaa, ɗan ndiyan, alladi, kadi ɗan, tashrabuna, ɗan wonɗon yarde, musiɓɓe julɓe? Antum anzaltumu, ko onon jippini ɗan, minal muzni, itti ɗan ka duule? Ko onon saaƴini ɗan, am nahnu munziluna, kaa ko menen jippini ɗan, kaa ko menen saaƴini ɗan? Pellet, hiɗen anndi ko Allah no saaƴinde ndiyan ɗan. Law nasha'u, si meɗen yiɗuno, ja'alnahu, men waɗay ɗan ndiyan ujaajan haaɗuɗan tak wa ndiyan bahar on. Ka, men waɗaali ɗum, men waɗi ɗan welɗan. E onon, falawla tashkuruna, ko haɗi non yetton neemaaji an ɗin? Afara'aytum, yeetee lan kadi si ɗum feƴƴii, annaara, nge yiite, allati, nge tuuruna, nge wonɗon huɓɓude ka furnuuji mo'on, nge wonɗon huɓɓinde ka torsuuji mo'on, nge wonɗon huɓɓinde ka ampulji mo'on, courant e yiite ngen foti ko kembu, foti ko karasin, foti ko batiri, foti ko courant, fof ko nge yiite woote faandaa. Ene, a antum ansha'tum shajarataha? Ko onon fuɗini leɗɗe magge on, leɗɗe moƴƴinaaɗe ɗen, ɗen kembuuje, maa leɗɗe wonaaɗe ɗen hiɓɓindireede kanje tigi yiite ngen huɓɓa, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen on gaz, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen on batiri, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen on buusi, maa leɗɗe moƴƴiniraaɗe ɗen, ɗen ampulje. Ko onon tagi ɗen leɗɗe, am nahnu munshi'una, kaa ko menen tagi? Wallahi ko ka Allah subhanahu wa ta'ala tagi. Hala daali nahnu, ko menen, ja'alnaha, woni ko waɗi ngen yiite, tadhkiratan, waaju. Parce que on fof ɗon anndi yiite ngen nge sunna. Men waɗi ɗum waaju fii on anndu yiite ngen ko dangereux.